بسلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل الله تجيتغو أبرني daha tegaka honoma bologowinde Allah tegitago oborne daha tegaka honoma bologowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique yimoɓe ngulle nayodengame jamaji binede borodowinde so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo mawnde nogasi ɗiɗi seeɗto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi ɗiɗi ɓataake men ko fate annabaaɓe annabi borodowinde tawretalinajiila zaboralimota qur'ana dawngam borodowinde calminali tedduɗi uurɗi laaɓɗi ceniiɗi yo wone men wonay dendangal julɓe kala wonay windere nde en juule annabi men tedduɗo korsuɗo cuɗaɗo e nder ɓerɗe men mo ganduɗa mo jamireɗen yo en juule mum e kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya kebbinen duwanade jinnaɓe meɗen musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe eɗen gandi ɗiɗo dumunnaji kala eɗen naayo no fewi e tarihaji annabaɓe ha ƴeewen enenne ko kocceten hen ko dañeten hen nde tawno haala nafat tindol nafat darol nafat tarih nafat ɗum woni histoire ko artirtuma e kala saaha ma dañɗo jaaɗa ha joɗɗa ganda e hoore ma juukoɗa to banggue ɓernde banggue hoore donc ka dañde hay miccade kettoɗa baddaɗo hono ko guurɗa ko walla ko ɓuuri ko guurɗa ko rokkuma sembe no muñirɗa Allah subhanahu wa taala ngam muñidde annabi men o sallallahu alayhi wa sallam o jippine annabi o qur'anil karim omo haaltana annabi o sallallahu alayhi wa sallam tarihaji ɓen yawtunoɓe kala ko mbaɗiɗa kala ko mbiyeɗa ɓen ɓe nelnomi hanki mbiyama mbaɗama ko ɓuuri ɗum beele annabi sallallahu alayhi wa sallam ɓernde nde wawa kadi muñje ha ɓuura ko muñi ko enenne muññiten koye men e kala saaha muññitiren koye men ɓen moƴƴuɓe ɓe Allah nelno e leydi ndi bonɓe jiiɗi bonnude ɗumen Allah faabiɓe hande kadi ma en gartu ko fate banggue tarihaji annabaɓe kono haade men yettade hande annabi nuhu mo jiɗɗen hande haalde haala muɗum min dokka mon docteur Djiby Sow musidɓe tedduɓe Allah yedema gañamo gaña yoro mi dañi bela mi hirnana bela yoro mi jaftay bela ayo bela yoro mi dañi bela docteur Djiby Sow safriyanke wittiyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena docteur Djiby Sow ne jogui beelema mawɗo no fewi habrude dendagal bandiraɓe kala oɗo ñalawma hande omo tawe to cuuɗi men Mauritanie ha tentito Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie hirnana bela yoromi jofta e bela docteur Djiby Sow ne tawe to legal 6e sa ƴetti bedda paɗo Carrefour Boudaha sa ɓenni jama keso nan ɗona a ɓenni galle dewɗo hen galle ɗimmo ma tawɗon étage gris bleu ko ɗon docteur Djiby Sow tawete ma tawɗon tableau mawɗo
ene winda docteur Djibiso ne tawe to legal 6e sa ƴetti bedda paaɗo carrefour boudaha sa ɓenni jama keso nan ɗona a ɓenni galle dewɗo hen galle ɗimmo ma tawɗon étage gris bleu koɗon docteur Djibiso tawete ma tawɗon tableau mawɗo ene winda Djibiso grande guérisseur international docteur Kidira ganda a yettima sifti noon docteur Djibiso ko wittiyanke jannguɗo gande muɗum leydi Mali Sénégal e nder nokkuji goɗɗi kala ha woni docteur jogui seeɗan fagal mum hettina e nder windere nde docteur Djibiso ene safa fibron kiis meme prostate soppis hernie nonne kadi tension diabète ɗojjo duumigo koyɗe musoje koyɗe jaaɗoje keeceji musoje guite ŋatoje kono ne kadi donkuɗo jibinde reedu hewndu ñaw ha heewi kala de docteur Djibiso ne safa ha laaɓa sa yiɗi hebde docteur Djibiso tawete to leydi Mauritanie kono piɓɗo juultoyde to cuuɗi meɗen kiidira mbatta ko 00 222 34 83 26 89 00 222 31 27 79 57 so tawi ko numéro ji makko WhatsApp leydi Sénégal 00 221 77 244 92 81 so tawi ko numéro makko leydi Mali WhatsApp 00 223 70 85 72 47 docteur Djibiso wi Mauritanaɓe ngare law komi jultoyowo leydi Sénégal Allah yedama gañamo gañeɗa ko ɓorɗo yewtere men ko fate tarihaji annabaaɓe eɗen nelda duwaw dendagal ɓesgu Falastine naɓe kala eɗen gandi subaka aljuma hannde o kadi sukaɓe hewɓe ko haɗaɓe juuloyde to juma alaksa ha ganduɗa dadiɓe hewɓe jippima e booli ko pelɓodiri musɗe goni toon eɗen gandi kala ramadan so tawi ari hakkude Israila kame Falastine ene heewi jirguitade ɗum noon eɗen nelda duwaw dendagal julɓe e dendagal Falastine naɓe kala ceerno Kaliidu Abdullaay Sih min calminima min juurimama gandal ma lamgal sawtol ma labtugol an kala e laɓɓinde laɓɓitinde ko kalata ko yo Allah yoɓe moƴƴere hettotoɓe e guinoɓe leppi ha goɗɗoya foof goto fo ɗo woni min tini ɗum min calmini ɗum min juurima ɗum ceerno Kaliidu Abdullaay Sih calmina bandiraɓe haade min arde e namde meɗen wa aleykum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ayawa habrirde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma onon fof mi salmini on mi juurima on mi ñaguima on du'a u kam e yafuya kala en calmini julɗo fof ɗo woni jogorɗo hettoyade dande men nde en duwanima ɗum nde Allah moƴƴanta ɗum e nder moƴƴereji mum yo Allah suur en sutura mo huncata ko gila e aduna ha e lahara Sar Abdullaahi Saar mi salmitima ñande fof salminoɓe en mi wi amine duwotoɓe mi rutti duwaw nde Allah moƴƴantaɓe kamɓe fof ko wona ɗum ko mi salmitimama annene e nder salminago ngo calminɗa kam mi wima kadi mbani e bismago ngo bismiɗa kam a weltanama seydi Saar mboɗo sabbi e namdal ma so hawri e welede Allah bisimilla maɗa seydi Saar ceerno Kaliidu Abdullaay Sih min calmitimama min juurimama musidɓe tedduɓe ko adi famin ñaago moon e dirmali ɗi nde tawno ɗon gandi e saaha so tawi neɗɗo ummima subaka law ene manki harde ɗoygol ene wonde tampere seeɗa eɗen gandi dirmali ne keewi kadi oɗon saaha eɗen gandi koye korka wona mabɓoji ɗi ko kewɗi no feewi nde tawno jammaji ɗi yarate ko diƴƴe jarteɗen keewi woni hen en jara hay ko ɓuuɓi ɗum tawi sababu noon so tawi neɗɗo wawi accude ndiyam ɓuuɓɗam ɗam walla ustaɗam ne moƴƴi
kono eɗen gandi nder leydi to no way wulde ni yimɓeɓe guuri ko ndiyam galas gagani ñamde nde ɓen kam mbawa accude eɗen gandi so koor kadi ɗo jolɗi kewat daɗe ɗe pamɗat yimɓe dirmoto ha tampa firti ko maɓoji ɗi kewat. ceerno Kaliidu Abdullahi Sih hande nayotoɗen koye annabi Nuhu baba adama ɗimmo holi oɗo henna annabi Nuhu hol gonnoɗo annabi Nuhu ceerno Kaliidu. eyyi seydi Saar mbiɗa namdal ma gadi ngal ko hande ko annabi Nuhu jiɗɗa nayoɗen e muɗum. eyyi jarama seydi Saar mi weltanimama no fewi. mbiɗa hol gonɗo annabi Nuhu. annabi Nuhu ko on woni bammum windere nde ɗimmo caggal nde baba adama ɓenni e zamanu makko ene wayno aduna o foof halkama ha heddi yimɓe seeɗa. zamanu o fuɗɗiti ko e ɓesgu makko e nder sukaɓe makko tato ene gasa so namde ɗe jaaju yimma en gar hen so hawri e welede Allah. ɗum noon annabi Nuhu jibinimo ko biyeteɗo lamaka. wona noon annabi Nuhu wonno inde makko tigui rigui ala. annabi Nuhu ɗum ko waccore makko kono kanko inde makko tigui rigui ko Abdul Ghaffar. woɓɓe kadi mbi o wiyete ko Abdullahi. Nuhu o noon wonko addi ɗum so tawi kadi namde jaajoyi ma en gar hen kono wona Nuhu wonno inde makko. Nuhu ko bojji gaddi ɗum ene gasa ma en garoy hen so hawre welede Allah. kanko jibini mum ko biyeteɗo lamaka. lamaka jibi ɗum ko biyeteɗo matusalaha. matusalaha ko Hanuh jibini on. Hanuh noon ko annabi Idris. on jibini ɗum ko Yardu. on jibini ɗum ko Mahlail. on jibini ɗum ko Qinan. on jibini ɗum ko Anush. Anush jibini ɗum ko Shisu. Shisu jibini ɗum ko baba Adama. ko ɗum ɗo woni ko ganduɗen e asma ko kanko annabi Nuhu ɓayde ko ɗum woni namdal maɗa. ɗum noon mbaɗa sabbi namdal gongal so hawri e welede Allah seydi Saar. ceerno Kaliidu Abdullahi Sih ma jomiraɗo rokko en yajede e sahaji goɗɗi gam artoyde e annabaaɓe nde tawno koye mefte tan batten ha yimɓe ɓuura wawde famde kono ma en gartoy kadi taw kay kala annabi eɗen mbaɗa e mum haysogo balliɗe balɗe tati ma en dañoy nden yajede so jomiraɗo hoddiri ene gasa woni caggal korka ha yimɓe ɓuura andude holi ɓeɗo henna annabaɓe. ceerno Kaliidu min paami holiyoɗo henna annabi Nuhu waccore makko mi wiya tan Abdullah ko tokaram nde tan Abdullah yuji woni ko yimɓe muñɓe ko yimɓe heɓ muñal no fewi no fewi no fewi ha wona seeɗa. ene wawi garen e hol gonɗo annabi Nuhu holko addi inde annabi Nuhu kono paaɗen taw annabi Nuhu hol duuɓi ɗi o nelira e holno foti duuɓi kadi o nela e nder leñol makko ngol o nela ngol. ceerno Kaliidu bisimilla maɗa. seydi Saar mi salminima mi nani namdal ma. mbiɗa joni namdal ma ko no foti duuɓi o nelira no foti duuɓi o ñiiɓi e yimɓe makko kanko annabi Nuhu. annabi Nuhu ene waɗi luure nde o neletene no foti duuɓi o jogui kono noon ene ɓuuri hawrede ene ɓuuri jiccude ko ɓuuri hewde e ko habra nde o nelete nde ko duuɓi 4 o jogui kanko annabi Nuhu. o nelama nde o jogui duuɓi 4 nde o ñiiɓi e yimɓe makko kanko annabi Nuhu e nelal makko ala foof ko ɓe mbaɗanimo kono noon omo jokki nelal ngal o duumima e mabɓe duuɓi 900 e duuɓi 50 omo nodda ɓe fewde e Allah kono ɓe jaɓani. gurdam makko foof ko wuuri kanko annabi Nuhu ko duuɓi 1 e duuɓi 50 duuɓi 1 e duuɓi 50 ko ɗum ɗo woni duuɓi makko ko wuuri e aduna kanko annabi Nuhu. ko
ko nela e yimɓe makko omo waajoɓe jamma e ñalawma haɓe cali ko duuɓi 995 capanɗe joyi duuɓi 995 ko ɗum ɗo woni ko nodde yimɓe makko haɓe cali ala fof golle bonde ɗe ɓe gollanimo. eyyi ko ni ɗum sifori ɓayde namdiɗa kam no foti duuɓi o nelira e no foti duuɓi o nodde yimɓe makko ko ni foti. eyyi ɗum noon mbeɗa faddi namdal ma gongal so hawri e weledade inchallahu taala seydi Saar. duuɓi 995 ndungu aɗa nela e yimɓe subaka kala ngara mbajoɗaɓe ɓe jennuma ɓe piima ɓe kunma ɓe purƴinma ɓe dufayma ndiyam ɓe mbanma kala ɓe ndumto kadi ɓe jaaha fo omo muñi omo dari omo tabiti e ngal nelal ene jangguina men neɗɗo yo won muñowo saabu Allah wondi koye muñƴo kala neɗɗo mo muñata yo andu Allah wondani e mum. Allah wi e nder deftere mum teddunde wondi koye muñƴo. ceerno Kaliidu Abdullaay Sih eɗen mbawno nayade ɗon holno ɓe lebtirimo holno mbaɗirimo kono nden juutat donken yetaɗo jiɗɗen yettoyade to. ceerno Kaliidu o duumime mabɓe duuɓi 995 ndungu aɓe calimo o tampi o lorima hankadi ni o tampi o lorima ɗon ɗo tampi o loriɗo holko Allah longinimo ɗon walla holko ñaguiɗen Allah subhanahu wa taala. eyyi seydi Saar mi salminima lawol gongol mbiɗa nde o tampiti e yimɓe makko holko ñaagui Allah walla holko Allah longinimo ɗiɗi fof ne wooti. hade makko ñaagade Allah ko ma Allah longinimo taw famnimo ɓeɗo gona jaɓoɓe. Allah subhanahu wa taala nde annabi Nuhu tampodiri e yimɓe muɗum Allah wahyimo wimo annabi Nuhu ay ɓeɗo yimɓe ma gonɗinta e maɓɓe hankadin ko heddi e maɓɓe ko so wona on gonɗinnoɗo. caggal oɗo ñalawma hannde kala gonɗinnoɗo ko adi oɗo ñalawma on kam gonɗini ko hen heddi kono faam kala mo gonɗinani ko adi garal oɗo ñalawma hannde wonta gonɗinde ko heddi e maɓɓe ko. kanko annabi Nuhu nde Allah haalanimo kaɗo haala e nder deftere Qur'anil Karimi he kankone o felliti ñaagade Allah o wi jawmam ɗum noon ɓayde ko noon woto ɗaccu hankadin e dow ndiɗo leydi kefeero mo ganduɗa ko jogiiɗo galle mo ina jippe sabu ɓeɗo sa ɗacciɓe e dow leydi he ɓe majjinat jiyaɓe maɓe jaɓɓe Allah ɓe majjina ɗumen majjuɓe ɓe ɓeydo kadi yolde ɗumen te ɓeɗo sa ɗacciɓe e dow leydi he ɓe jibinta hankadin so wona yaltoɓe ɗoftare yeddoɓe Allah. o ñaagui Allah ko kalanmami ɗo ko ɗum waɗi haala makko ka o haalno e nder deftere Allah teddunde nde Allah subhanahu wa ta'ala jaɓi ko haali ko on saaha noon Allah yamirimo wimo sehlana mi yamirima ya sehlana eyyi mi yamirima ya aaw leɗɗe doosa leɗɗe ɗe ndena leɗɗe ɗe ɗe mawna coppade cehaɗe mbaɗa laana mi yamirima ɗum e nder ɗeɗo golle fof ko pewnata haɗa ko mbeɗa darma mbeɗa dara kala ko jogori yettadema mboɗo renmane kayne eyyi ko ɗum ɗo waɗi ko Allah yamirimo eyyi ko ɓayde ko ɗum ɗo namdiɗa mi fada namdal gongal on saaha jokken golle seydi Saar inchallahu taala. musidɓe tedduɓe jaafoɗon dirmal ɗi kewat ene gasa taw ken mabbaɓe seeɗa so en jiitan eɗen mbasa nadde ha yaaja ko wayno sarhuji ɗi ɓurɗen rewde ko ƴiyal qur'ana ngal ha ganden ko kalten ɗo henno ko ɗum woni ko Allah haalante en e qur'ana ha mbawen muñje. duuɓi temedere mankude duuɓi 50 duuɓi 900 mankuɗi duuɓi 900 duuɓi ujunere mankuɗi duuɓi 50 musidɓe tedduɓe
aɗa nela e leñol nanata. Allah wahyinima ya lor leɗɗe, ɗen leɗɗe koɗe jogorde wonde holɗum. ceerno Kaliidu Abdullaay Sih ɗen leɗɗe jogori wonde ko laana e kan laana, hono ko wano hol juutendi, hol towendi e holno fewniri ko ceerno Kaliidu Abdullaay Sih. Seydi Saar, mi salminima lawol gongol, mi nani namdal maɗa. laana ka habaru makka namdiɗa no ka foti towendi e jaajendi e sifa makka holno wayi eɗen mbawi raɓɓikinade. laana annabi nuhu ko Allah yamirimo yo tut leɗɗe, yo roos leɗɗe, o aawi leɗɗe ɗe ndari ko temedere hitande, duuɓi temedere omo rosaɗe kanko annabi nuhu. alay sago noon fota noon, saabi laana kane mawni no fewi. so nde o gasni temedere hitande nde timmi, o fuɗɗi soppude ɗe, o woni e seede leɗɗe ɗe omo fewna laana ka. ceegol leɗɗe ɗe e pewnugol laana ka haa ka gasa, ɗum ne kadi ko duuɓi temedere. wadde sen koddiri ɗo Allah wi yo see laana ɗo ñande hen ha ñande laana ka dogi nde ko duuɓi temedde ɗiɗi. wadde sen koddiri mbiyen nde Allah wi yo fewnu laana, gawgol makko leɗɗe e rosdemo ha mawna yonta wonde laana, o soppa, o wona e seede, omo fewna laana ha ñande ka watti dogde ko duuɓi temedde ɗiɗi. eyyi ko ni ɗum sifori. so tawi noon mbiɗa ko toweki laana ka holno foti e jaajendi laana ka holno foti, bisimilla. so tawi juuteni di juutgol laana ka, so tawi en mbaɗi par métre, mbaɗen par ziraji, zira o ko temedde ujunnaje ɗiɗi e temedde ɗiɗi zira. juutedi laana ka, juutedi toko tuggiɗo e toko haaɗo e banggue juuteni ko ujunnaje ɗiɗi e temedde ɗiɗi zira. zira eɗen gandi kon zira, jungo maɗa, hoforde jungo ngo fay feɗendu wordu, feɗendu lombiɗo hakkude ndu, ɗum ɗo laabi ujunnaje ɗiɗi e temedde ɗiɗi. so tawi noon ko jaajendi ndi, sa naate e laana hen jaajendi makka, jaajendi ndi ko temedde jeegom zira, temedde jeegom zira. laana ka ne mawni no fewi, ceerno Abdullaahi Saar, laana ka ko mawka. kanko annabi nuhu noon, laana ka o waɗani kano laaɗe men ɗeɗo ɗe ganduɗen ni tan, ala. laana ka o waɗide ko hono galleji tati ni. o waɗi less, o fawti laana gorko dow no mbaɗirta toga tugi ni, enen mbiyata étage. o waɗi kadi mana galle goɗɗo dow, wayno étage, deuxiéme étage ni o pamirta. so tawi noon koko woni less ko, ɗum ko poñƴi e barode o waɗi toon, poñƴi e barode ɗum o waɗi toon. so tawi ko hakkude o ko daabeje o waɗi ɗon. caggal ɗum dowto kanko annabi nuhu o hoɗoyi dowto, kanko e kala gonɗinɗo neɗɗo nanduɗo e makko ɓe gonoye dow. ko ɗum ɗo woni ko janguɗen. ko nanni ko nandanno foof ha heddi mbabba, iblisa nangti e mbabba he, ene gasa jettoyaki toon, namdal ma yettoyaki toon. eyyi kono ko ni laana ka sifori, ka roosa ko duuɓi temedde ɗiɗi nde leɗɗe ɗe gawa fayi nde deke dogata nde, kanka laana ka foof hawri ko duuɓi temedde ɗiɗi. dosgol gol leɗɗe ɗe tan haɗe mbawa soppede ɗe timmi waɗede laana sohlaka ka ko duuɓi temedere. ceegol ngol e gasde ka fewnede hakka fuɗɗo dogde ko duuɓi temedere, hawri duuɓi temedde ɗiɗi. ñande o yamirore Allah ari yo fewnu laana, ha ñande ka dogi ko duuɓi temedde ɗiɗi hawri.
ko ɗum nde o fewnata nde noon ɓe mbirtomo homo fewna ɓe cabitomo o wiyaɓe aha cabirɗe min hannde janngo so min daɗoyi on joolima min cabito on ɓe battino ni hayso jippimo hooti galle ɓe ngara ɓe jaha e makka dow wuro ala fof golle bonɗe ɗe ɓe gollanimo aha ɗo annabi nuhu ɗo noon ko ɗon lawɓe gitti golle mumen kankone inchallahu taala ɗum noon mbaɗi faɗi namdal ma gongal so hawre welede Allah seydi Saar ɗo kalten annabi nuhu ɗo en calmini ɗon kala labbo cehowo gonɗo e leñol meɗen ceerno Kaliidu Abdullaay Sih eɗen mbawno yaññade kamɓe ɓen aroɓe enen jalta e kanlana ñawmo Allah adduno e mabɓe ha koɓe jaltanno ko safriɓe ɗon sa yiɗi wonde muñowo ruttoye histoire walla tarih annabi nuhu nelama duuɓi 950 yimɓe mum jaɓani Allah wimo lor leɗɗe lorgol ngol ko duuɓi 100 Allah wimo sehlana sehde lana ka ko duuɓi 100 fof omo muñi omo roosa an donka rosde lekki ma hay balɗe ɗiɗi lora lekki donka rosdeki hay balɗe ɗiɗi walla dosaki jaaha yimɓe galle mon lomtiɓe walla yimɓe woɗɓe donka rosdeki hay ñalawma goto est ce que sa yiɗi wonde muñowo ruttoye tarih annabi nuh rutti kadi kin lekki ki soppa sehra duuɓi 100 eɗen mbawno nayade iwaju eɗen mbawno nayade kadi eko fate banggue cehugol ngol ko ñamete ko yarete kono noon jiɗɗen tan rewde kono ƴiyal ngal addiri ni ha mbawen addande yimɓeɓe kene naftoro ceerno Kaliidu Abdullaay Sih eɗen gandi ilam woni koye arde ɗum jeeyi sababu ka laana ka seha holno tiniri ilam ɗam nana ara o gayni sehede a kana dari holno tiniri ilam ɗam nana ara min jiiɗi ko jaññanoɗa amen ɗon min ganda no yarno eyyi seydi Saar mi salminima lawol gongol e namdal ma payidingal eyyi banggue tintinede wonde ilam ɗam nana ara Allah subhanahu wa ta'ala wi ko so tawi maale ilam ɗam nana ara tan ko gadorɗa yiide ko fiyoɓe mburuɓe nokkuji mabɓe ɗo ɓe piyata mburu ɗo fuuruji ɗi ko jeenge wonanno hen ha mburu o wawa ɓendude jeyata ko fuuruji ɗi ene cepta ndiyam ɗo septata ndiyam noon mburu hayti ɓendude ɗon jeenge wattat ñifde jiyata ko fuuruji kuɓɓannoji jeygol ko toon foof addoto ñifde so tawi on jii ɗum tan gande maale ɗe Allah winoɗe goni koye arde wonande ilam ɗam ganduɗa ene jogori yolde kala ko jolani e kaɗa laana pewnaka wadde noon ñande jiiɗon fuuruji mbatti ñifde ene septa ndiyam less ɗam ɗon ndiyam ina ñifa ngeen ɗon jeenge hewnoge ɓendinande en mburu ha mbawen ñamde firi ko ɗum ɗo woni maale gargol ilam kaletenoɗam jogorɗam yolde dendagal ɓe gonɗinani Allah e on ɗon saaha noon ko ɗum wonno maale nde nde ɓe jii ɗum tan ɓe gandi ɗum yonti ɓe kebli alhamdulillah e nder hoddiro Allah gonɗinnoɓe mo ɓe wiyama ɓe kewani won konngol wi koɓe jeegomo worɓe e jeegomo rewɓe ene hen ɓiɓɓe makko tato ɓe hen goto wiyete ko Haam goɗɗo wiyete ko Sam goɗɗo wiyete ko Yafas ɓeɗo tata ko ɓiɓɓe makko wona ɓe tan o jibini ene jogui goɗɗo biyeteɗo Kan'an kono on heɓani jolde e laane he on heddi koye ndiyam koye hefereɓe jeeya caggal ɗum cuddiɗo makko o jogui ko suddiɓe ɗiɗo hen goto ne gonɗinimo on hewani ko jangta e deftere he goɗɗo o noon biyeteɗo Wa'ilatu o on gonɗinanimo on heddi ko e ndiyam caggal ɗum ko worɓe jeegomo e rewɓe jeegomo won konngol ko ni wi ko ɓe keeɓi jolde e laane he to banggue yimɓe won konngol wi ala ko worɓe 40 e rewɓe 40 ɓe goni 80 ngollo konngol kadi ari wiyama ko ni ɓe poti ko ɓeeɗo ko wiyete neɗɗo foof e aduna o foof e on ɗo saaha ko 80 daɗi e ilam ɗufan wiyama ala
ko sappo e ɗiɗo neɗɗo darno e ɗam ɗon ilam no wayi fof hay sinno ko capanɗe jeetato neɗɗo aduna o gasi so wiyama aduna o fof yoolima daɗi hen tan ko capanɗe jeetato neɗɗo firti ko aduna o kam ko puɗɗitiri ɗon ko gasɗo e on saaha noon wiyama Allah waɗinimo ko Allah waɗinimo kanko nabiyullah nuhu ko yo tam jungo makko leydi ñaamo o weddo to banggue diwe ɗe e kullon kon so weddima wona gorel so tami jungo makko nana o weddima wona dewel o ƴetta o jolna e laane he kanko annabi nuhu ko ni o hokki ha ngoɗo hoddiro haw wawi jonnude laane he kulle kewɗe e diwe kewɗe haw wawa naftoroyade janggo ɓesgu makko e kala ko ɓesgu makko jibini wawa naftorade ene jeeya hen gertogal ene ko nandi hen haw wonoyi sababu o wawi tampoyde gertogal o wi an gonanta ko ɓesgam ɓe mbawa naftoradema a wawata diwde e ko nandi hen ko ɓeeɗo kemno jolde e laana he ko ni ɗum siforino ɓayde ko ɗo namdal ma haaɗi ha gadda goɗɗum so hawre welede Allah seydi Saar mboɗo hettima. eskey Allah subhanahu wa ta'ala so Allah hulaka jola ilam are nder windere nde kala toɓo dow ndiyam ne ɓula less laana ne woni dow lekki ala hayre ala tulde ala siwre ala pap ko teyngal ɓolal ene nangodiri e kammu eskey Allah ngam muñal nuhu ko muñi ko ngam muñal makko ɗo yiha heddi hankkadi Allah andinimo ɓe gona jaɓoɓe Allah firtare mabɓe e leydi ndi ɓe natta heddade ɗo ha laaɓa ha wiye ceer Allah addi ndiyam e windere nde kala ɓe kalka so wona seeɗa oɗon ceerno Abdullaahi Sih a haali ɗo henna ɓiyi ko mo jaɓani Allah o ene gasama en gartoy hen nde tawno jiɗɗen rewde ko ƴiyal ngal ha yimɓe ɓuura famde ko Allah haalanten e Qur'anil Karim holno foti dumunna ɓe mbaɗe ɗam ɗo ndiyam kamɓe tan aɓe kaya aɓe kayde ɗe ɓen peƴƴe aɓe goni dow ɓe jiyata lekki ɓe jiyata siwre ɓe jiyata hayre ɓe jofata ko teyngal ɓolal heddi ɓe kalkama holno foti dumuna ɓe goni e kaɗo laana kadi en gandi laana ka ne waɗi diwe ne waɗi foof kono noon ndeweten tan ko oɗo fannu ceerno Kaliidu. Seydi Saar mi salminima e namdal ma battugal jeeɗiɗi taw kadi ko payodingal wonde no foti ɓe mbaɗi e nder laane he ko adi fof ndiyam ɗam nde ɗam ari nde ɗam hubtodin aduna o fof kala mo jolani e dow laane he wona daɗowo ɓe mbimami nane ɓe o jolniɓe laane he on saaha hay yanade baba adama wiyama kanko annabi nuhu bammakko adama o astima yanade nde o jolni ɗum e laane he caggal ɗum laana ka fokkiti yeehi ɓe mbaɗi e nder ndiyam he ko lebbi jeegom ɓe mbaɗi e nder ndiyam he ko lebbi jeegom 180 ñalawma ɓe mbaɗi e nder ndiyam he 100 kono hade ɗum taw Allah subhanahu wa ta'ala ko joom njurum nderuji o jaggo duuɓi 40 o jaɓani debbo jibina e on ɗon saaha o jaggo rewɓe fof kanko Allah e hoddiru makko o waɗi ɓe rimɓe so wona ɗum soɓe punne yolade sene waɗi cukalon kanko Allah o yurmotoɓe duuɓi 40 hay goto jibinaka omo andi duuɓi 40 so ala jibinaɗo firi ko cukalel ala woodi tan ko joguiɗo duuɓi 40 fayi dow ɓen ko mawɓe hay annabi nelirte ko duuɓi 40 wadde on saaha sukaɓe ngala ko noon o jaggiri rewɓe ɓe hay goto jibinta haaɓe dañi duuɓi 40 ko nden o addi ilam ɗam kanko Allah e bawɗe makko subhanahu wa ta'ala nde o yiɗi addude ilam ɗam nde kanko Allah o ɗaccu asmano fodde balɗe 40 ina toɓa dartaki Allah andi ñalawma goto kurɗo so tawi dartaki ndiyam mum ko jogori bonnude ko ala ko haali balɗe 40 dewodirɗe ndiyam ina tollo e asman he dartaki
e kadi no ndiyam tellorto e asmane he dartaki ni ko noon ndiyam ɓulirta e leydi. sa jangi e nder simore nde Allah wiyata simore lewru ma taw toon Allah wiya fotti ndiyameje ɗiɗi, ndiyam dow e ndiyam less e fodde no Allah hoddirirno ɗum. ɗon min dondi annabi Nuhu e laana jomirawa ka alluje e pengɗe. Allah ne haala ɗum e simore wiyetende simore lewru. joni noon ko ni ɗum sifori, ɓe jeehi e dow ndiyam he, laana ne haya ko hen ɓe ñamata, toon ɓe jarata, toon ɓe looto, toon ɓe lanto, toon ɓe mbaɗata hunde mabɓe foof ha timmi lebbi 6 ko nden laana ka garoyi. laana ka garoyi ko e juude wotere e dow laana mawka jaafoɗon e dow hayre mawde. hayre nde noon wiyama nde heedi ko banggue Iraq, wuuro woto nen ɗon Allah subhanahu wa taala wahyi kaaƴe gonɗe ɗon ɗe, o wi wotere e moɗon ma laana jiyaɗam Allah gara e muɗum. hayre nde fewni hoore mum ha laana ka wawa garde e dow mayre kayre hayre nde taw ko gargol pewngol taw ala caɗele. addani hayre nde waddeno noon ko yankinanade Allah, ɗoftade konngol Allah. ko neɗɗo woni anda Allah, kono kala ko wona neɗɗo ina andi Allah tigi. ndeɗo hayre nde Allah winde laana jiyaɗam Allah ne ara ene gara e ma tan, hayre nde yankini, nde fewniti ha feewi, ha laana ka ari wawi garde ɗon. ɓe telli ɗon, nde ɓe telli ɗon nde ɓe mahi ɗon wuuro, ɓe ginniri wuuro ngo 60. noon tan ɓe ginniri wuuro ngo 60. ɓe mbi tan ko 60. hol sababu ɓe ginniri wuuro ngo 60? sibi kamɓe koɓe 60 neɗɗo, kamɓe tan goni wuurɓe e on saaha e dendagal aduna o foof. ɓe ginniri wuuro ngo 60 e ɗemgal arab no windira, kono ko 60 windi. ko ni ɗum sifori. ɗum noon mbaɗi faɗi namdal ma gongol sawre welede Allah Seydi Saar. est ce que e nder tarihaji e nder laana ka ɓe mbaddama hen gueɗe kewɗe gila e kulle ha e goɗɗum kala. kono noon e nder fodore min potini on so jomiraɗo haaji so yi ha lewru korka gasi, ene gasa e kala saaha ma en gartoy e nder histoire uji he, kala hen ɗomin diwani mon walla kala hen ɗomin nayaki min gartira ha ɓuuren enen kala famde. kono ganden komin kalɗo ko kala min jiiɗi andinden tan ko deftere Allah nde no nde ari wawde wallude en. lebbi 6 aɓe gone laana, lebbi 6 laana yuwani, lebbi 6 aɓe jahay hattan Allah musidɓe tedduɓe. ceerno Kaliidu Abdullaay Sih, bisimilla maɗa, wonko jiɗɗa artude seeɗa ko fate banggue laana ka, hol gasoil makka walla hol essence makka, ɗon jiɗɗa artude joni. eyyi Seydi Saar, mi salminima lawol gongol wonko jejjinnomi haalde seeɗa. dogirde laana ka, Allah wi Nuhu so tawi laana ka a yiiɗi ka doga, mbiyata tan ko inde Allah. ɗum woni dogirde laana ka. sa yiiɗi ka dartoyo kadi ha joni ko noon mbiyata ko inde Allah. ko ɗum woni dogirde laana ka, ɗum woni dartinirde laana ka. faami ko ni nde tawi nde yeehi noon ha laana ka dartinde, alhamdulillah, hankadin alay sago ndiyam ɗam gasa. Allah subhanahu wa taala wahyi asman o wi asman jaggu ndiyam maɗam hankadi. asman darti ko toɓanno jaggi ndiyam muɗum. Allah subhanahu wa taala noddi leydi ndi. Allah wi leydi, kala ndiyam ɗam ɓulnunoɗa e maɗa yalti e ma fay dow, mottu ndiyam ɗam joni joni. leydi yaltinino ndiyam, yante ndiyam gimmiɗam dow asman, kanji fof ɗi ndendino. kono ñande Allah windi mottu ndiyam ma, ndi wawi faltade ndiyam hakkude ndiyam majjam e ndiyam asman ene renduno. ndi falti ndiyam mayri fof kayri leydi ndi motti ɗum e yamirore Allah e kulol mayri Allah. nde ndi mottiɗa ndiyam heddi tan
e dow leydi he ko ndiyam gimmiɗam dow asmanu ɗam ɗon ndiyam wonti caali men e maaje men mawɗe e tokose hannde o ɗe jiyata e aduna ɗe ndiyam motti leydi mum jaafoɗon mi foojima leydi motti ndiyam mum ɗam ɗon ndiyam heddi e nder leydi woni so tawi a asi aɗa tawa tam ɗon ndiyam asman ɗam heddi e yeeso leydi he e dow leydi he ɗam wontanen maaje e caali eyyi ko ni ɗum sifori inchallahu taala seydi sa heppani mi heppani bisimilla maɗa inchallahu taala en keppani hettoto men keppani ceerno Kaliidu Abdullaay Sih ene jangguini en bisimillahi rahmani rahimi musidɓe tedduɓe ko inde Allah saɗa yara ndiyam saɗa ñaama kala kaɗa waɗa e aduna wi bisimillahi bisimillahi ko ɗum woni an ndenka ma bisimillahi ɗum woni kisal ma hayso dabare waɗama e ñamde kala ko wawi wonde sa ardini bisimillahi a heeli saɗa hirsa bisimillahi saɗa hutta bisimillahi saɗa leldo e joom suudu ma bisimillahi e nder ɓernde ma kala kaɗa waɗa bisimillahi inde Allah so addima e ɗemgal ma saɗa lelo bisimillahi kala kaɗa waɗa e bisimillahi saɗa salligino bisimillahi saɗa jola e oto bisimillahi saɗa ngabba e daaba bisimillahi kala kaɗa waɗa bisimillahi bisimillahi ko inde Allah sa fuɗɗorima inde Allah kala ko woni yeeso ma fuuyi ɗum noon buuɗal yurmeende en rokka men yo en tinno e bisimillahi ceerno Kaliidu Abdullaay Sih nde tawno en jiiɗa junnade woto yimɓe donkude wawde heɗade so juuti ha ɓurti won hen ne goni e nokkuji goɗɗuɗi ngala weeye timmugo ɗum waɗi saaha eɗen jiiɗa yaññade e sarhuji ɗi gaddanen ɓe haaɓe ɓuura wawde famde kono gañeten ko ɗawde yewtere nde ɓen waɗoɓe connexion buus sappo walla buuɗi nogas walla buuɗi capannayyi so mi aɓaɗa téléchargé audio mawɗo walla audio juɗɗo haalisal maɓe gasat taw kadi ɓe keɓani kadi audio o jiɗɗen ko moni kala yo heɗo naftoro ceerno Kaliidu Abdullaay Sih gartaren seeɗa a mefti seeɗa e sukkaɓe makko suka ɓiyi ko mo heɓani jolde o holko Allah haaldema ko ɗon e holko namdetinon Allah ɓiyi ko jooliɗo o ceerno Kaliidu Abdullaay Sih ngal woni noon namdal men cakkitigal seydi Saar mi salminima laawol gongol kadi ene gasama taw ko ngal ɗo fodde no mbiɗa ngal ɗo namdal woni namdal cakkitigal mo jogui ɓiyi ko ni wiye Kanaan en joofimomo nane hay sinno en jettinani on ɗon ɓiɗɗo heɓani jolde e laane he oɗon ɓiɗɗo noon kanko annabi Nuhu o heeɓino noddude ɗum yo ar jola e laane he kono kañum jaɓani arde jola e laane he on wi ko ene yaha tappoyo e ndeya hayre ene wawi hayre nde ma dandam mi wasa yewalade annabi Nuhu wimo ala ko wawi dandudema hande e yo layru e yamirore Allah so wona kaɗo laana kala jolɗo e makka ko on daɗata kala mo jolani e makka on wawa dadde o sali jolde e laane he haala mene ene woni hakkude mabɓe ɓe kaldiran ha wempe ƴere rondimo kanko ɓiɗɗo o yaade makko haala hakkude mabɓe taƴƴa nde yeehi noon haɓe gasnoyi annabi Nuhu noddi Allah subhanahu wa taala o wi jawmam mboɗo jogui ɓinguelam de koye gallam he jeeya a fodaninomi gallam ma datta fodore ma noon ko gonga nde wonde an ɓuuri wawde ñawde e ñawoɓe an ɓuuri ɓe nunɗude Allah wi Nuhu galle ma de oɗo ko hen jeeya kono o jeeyaka e yimɓe galle ma daɗowɓe ɓe sabi kanko o jeeyaka e yimɓe diine maɗa ko ɓi an jibinima kono wona o jeeyaka e diine ma ngol ɗo konngol noon ngol ñaaguiɗa kam pour yomi dandane ɓiye oɗo ɗum wona gollal moƴƴal de sabi kanko kefeero te hande mi haalninoma ɗam ɗo ndiyam ɗam woppata kefeero e dow leydi he ene wuuri joni noon a winomi kadi wotomi ɗaccu hay kefeero goto wuura e dow ndiɗo leydi ɓiye oɗo noon mo namdotoɗami jooliɗo o ko kefeero joni noon huccidde yam aɗa ñaago yo kefeero daɗ hay sinno ko an jibin ɗum jeyaka e golle moƴƴe Nuhu ren hoorema koto namdomi ka alana ɗum gandal
mboɗo rentinma ɗum ya rento wota wonde ko yimɓe majjuɓe jeeɗa. annabi nuhu heɓɓiti wi jomam mbiɗa mooliɗo maɗo nde ñagoto mami komi alana ɗum gandal yarlomi yaafomi sa yaafakimi ko belsidimi jurmiɗa kam mami laata koye pertuɓe jeeyami. ko caggal nde noon Allah yamirimo yo jippo. Allah wimo jippo e laane he ane kala gonduɗo e maɗa jippoɗon e kisal e koofnaali gummiɗe e yam min Allah e moƴƴereji tillimmi e dow moon ano e ɓen wonduɓe e maɗa e dente goɗɗe jogorɗe yaltoyde e moɗon mami dahmit on e aduna kono caggal ɗum ma wood e moon ko jogori aroyde ɓe mennumi lefte musde gimmiɗe e amen. joni noon e hoddiroje Allah laanaka ka joofi ɓe jippima. on ɗon ñalawma hawri ko e ñalawma haran ɓe ñiibi e laana he lebbi 6 ɓe jippima nden Allah dandiɓe kamɓe daɗi heddiɓe ɓe fof joolima kamɓe fof hawri ko e 10 harana ɓe koori ene wiya ɗum ene jeeya e sabu biyeji korka harana kamɓe fof ɓe koori sabi mantude Allah e ko Allah dandiɓe ko hay diweje hay mumantewon fof gonno kon e nder laana he koori e on ɗon ñalawma sibi yettude Allah. nde laana ka dogata noon e nder ndiyam he to suudu Kaaba du dari hande ɗo ka wirtima ɗon kanka laana ka nde ka wirti ɗon ka wangi ɗo suudu ndu woni ɗo laabi 7 e yamirore Allah. ka yehi ha hajarul aswad ndeɗo hayre ɓalere jaba e hayre abi qubaysi ka rewi ɗon Allah eɓe joli e dow Makka laana ka wadde mabɓe ɗum ɗo e kawis Allah eɗen mbawi arde ha ɗo henne juuti seeɗa dartinen ko ɗum ɗo wonno habaru mo jinnoɗen yettinde e namdal maɗa cakkitingal. ɗum noon Saar Abdullaahi Saar mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere nde Allah junnata balɗe moƴƴe nde battane. mi salmini dendagal jogorde hettoyade e buuɗal yurmeende ngal ɗo en calmini dendagal julde en duwanima ɗo moƴƴere en duwima kala ko rewa Allah e korka he yo Allah jaɓanen tinnoɗen no moƴƴi balɗe sakket ɗeɗo balɗe 10 cakkitiɗe ko mofti e majje ko Allah tan andi. jamma goto ne yiila e majje kala kawruɗo e jamma he so jaɓanamamo o dañi dewɗo Allah duuɓi 80 e duuɓi 3 e lebbi 4 taw ko dewal Allah jaɓangal a dañi ɗum heɓata ɗum noon ko tinniɗo kala jamma fadde ko kattanɗa ndewa hen Allah yo Allah hokkon rewde Allah e nder lewru korka he. qissa annabi Nuhu ene heewi kono noon heƴƴata fof e nder ko batten ko ngam sa'a o fadde e kadi bandaji ɗi kadi baba ƴettude ko heewi ha ɓurti. ɗum noon ko ɗo kaɗeten min kadda e mon ɗo haallo ken hawde kadi e janggo inchallahu taala. Seydi Saar mi salminima mi salmini Weltaare TV fof Weltaare ɓiɓɓe fuɓɓandu diine ma mi salmini kala kettotoɗo ɗum ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Kaliidu Abdullaay Sih to soringo to woni ko dasa mboto ngu kono ko ɗo e France Allah waɗi en calmini dendagal julɗo fof. توريت من إنجيل زبور من متى قرآن دوام برد من يا فما آدم إليك يامو دندمانوه سبب برد من يا فما آدم إليك يامو danda mano sabu gordo winde danda ma Yusuf e wayndo nano Yunus nde modino galdo winde danda ma a jarama ceerno Kaliidu Abdullaay Sih golle ma jooɗi peewi duwaw mo duwiɗa o en mbi allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina. neɗɗo andi ko jibini
juulɗo ko Allah andi. Annabi Nuhu ko annabi ɓiyum maayi keefeero. Annabi Luuɗo en gasama en garoye makko ko annabi joom suudu mum maayi keefeero. Adresse debbo o wasa wonde juulɗo. aɗa resodira e gorko o wasa wontoyde juulɗo. aɗa jibina ɓiɗɗo o wasa wonde juulɗo. ɗum noon ñaagoten Allah ko yo Allah rokku en ko juulɗi, yo Allah rokku men juulɗen. sa jibini ɓiye a rokkimo inde moƴƴere, a sunninimo, a jangguinimo, a andinimo Allah, o mawni, a ronki yo feew. so dañi duuɓi 17 a resnimo, a ronki yo feew. jaggumo koccinamo funnague, nodda Allah subhanahu wa taala. a nderokimo ɓiɗɗo, min jettimo nokku min natti wawodirde. guitta responsabilité ma e makko, gila o addandemo bone walla goɗɗum. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv, weltare ɓiɓɓe fulɓe. tarih annabi Nuhu ne jangguina en muñal, ne jangguina en peewal, ne jangguina en hen gueɗe kewɗe. yo Allah rokku men naftorade. so buuɗalil men feeri feeñi fe jay ɓataake men hannde ko annabi Nuhu. aadi men so jomiraɗo haaji ko janggo aset ɗo e nden yo jaam jogomi jogomon ketki malaki jaam. on jarama. dow kammo asno yaademo sona Muhammadu